ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to mbahna fonde sammali jeeriyela bamamɓe keɗele somona kon waktu yoni ha to ali wuuri e nder galle ifra karfaso e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabloji men to leydi sénégal nda mordi ɓen jeeyaɓe fitinaji seppoji bannoɗi hitande ujunere nogas e goho hayti hitande ujunere nogas e tati laamu ngu ƴetti pellital yaltinde wonande ndin damori hewɓe kolliti jadani hen saabu ɓen ceppi koye dawrugol ɗum ɗo henna ko ngaalu leydi ndi ɓen yaltinanteɓe ɗen koppareje woni hen ni koko jawi kollitine famɗi to leydi mauritanie jaagoɗo ceelal ɓalili ndi holliti hanki o ɓe nangi camion jolnoɗo ko fate poɗɗe e leɗɗe kewɗe fano koye nder leydi ndi ɗum ko caggal balɗe ɗiɗi tan nde jagga médicament ji kewɗi toon to bowal laaɗi woje ngal tunsi to leydi mali région de kulikoro wonande yiilotoɓe kanŋe nder oɓirdeji men ken tolno e sappo e tato neɗɗo mbasi hen pittal men hen rewɓe kame sukaɓe taw ko yiilotonoɓe kanŋe to burkina faso hanki o subaka ko jangu musgu waɗi toon to djibo e ñiɓirde ɓen koninkoɓe leydi ndi kame wallidi men koninkoɓe hewɓe e wallidi men mbasi hen pittali mumen musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yiilotoɓe kanŋe jama boxit kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen banggue mani ganke hen banggue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fayenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi e kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade manne Massa Keita gorko pullo mani ganke hen banggue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde kawis e lekki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodire e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni
so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa walla dana walla ɓalwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leese kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirmani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andiri dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawteɗo légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla ha no hannirta ni en tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunduɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde tati colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye jokkodiri to banggue téléphone hakkude makko e nando makko hoorejo leydi Rwanda woni Paul Kagame ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ha tenti noon gartam hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni ndi leydi Sénégal kamen ndi leydi Rwanda kono kadi ɓe kaldi oɗo saaha e caɗele teskaɗe toon to leydi Congo ɗum noon ko tumeɗe wonande Rwanda ko fati wallide rebelle M23 kono kadi kanko maw leydi Sénégal o haalani ɗon tan wo jokkodiri kadi e téléphone wonande nando makko Félix Sekedi
horejo leydi RDC mo Congo ɓe jewtidi en ɗiɗo hen fitinaji baɗi toon tongoma ha ganda yimɓe hewɓe mbasi en pittali men ene tawe e nder leydi ndi taw ko leydi Congo gartaten koye damordi ɓene mbiya ɓosordi ɓene mbiya kadi wonande ɓen jayyaɓe taw koye fitinaji bannoɗi mars 2021 ha yetti mayirɗe 2023 taw kadi koye ɗiɗo hen fitinaji e seppoji bannoɗe nder leydi ndi Sénégal wonande nguɗo hen laamu hesugila ɓe ƴetti lefol lamɓe kolliti wonande ɓen winditaɓe taw ko jayyaɓe hen guilay sokaɓe hen fiyaɓe hen e gañaɓe hen kala ma jomen keɓɓo sordi mumen walla ni damordi mumen ngam wawde kay wonande ɓuɓtinde ƴiye mumen ɗum noon hewɓe hen kolliti ɗum fotani wonde ko wayno Moussa Diop ko noon kadi Abdoul Mbow e wone woɓɓe kala kolliti noon kadi Ziz Hamid Deme ɓe kala kolliti wonande ɓen ceppuno koye dow inde politique ceppani dow inde état ni dow inde nafoore Sénégal koye dow politique meeɗa ka yiyede noon seppuɓe dow politique ene dokke damordi mumen wonen kolliti ko haalis état ko ɓiɓe leydi kala ndendi wona hunde ne ñaawa wona ne woota walla ni wona ne iwi to banggue sariya leydi ndi ɗum fotano wonde woni hen kolliti ni ene foti wonde ɓen kadi taƴanaɓe ne dokke temedere ujunere kolliti ɗum ne famɗi no fewi ɓene jawa tene kadi ɓene mbiye kandani hen ɗum woni hande o ko woni e nder guendi leydi Sénégal to Ziguinchor ko gorko mo duuɓi 31 nottotoɗo Has Ndiaye hanki o sanga 16h30 julal takkusana ko nden kay ari naate galle yummum hoore jagode leydi Sénégal woni Ousmane Sonko kanko no jogui ko oto mo hinde 4x4 double cabine nde wonati omo jogui armé makko kono kadi o ƴatti toon ƴattoje gulɗe jaw ala kala ko heddani famille Sonko ni jinnaɓe mum kala gam hollirde kay wonande entreprise makko on wonko jofiyen peɗeli Ousmane Sonko on mo ganduɗa suka gollotoɗo e on entreprise caggal noon o yalti toon galle omo yaha mo ƴatto ƴetti oto koye lawol Bignona ko toon police wawi jaggudemo hande omo tawe e juuɗe ɓen loskoɓe oɗon sifa garten koye syndicat autonome des médecins wonande pharmacien kame wonande dentiste en e ɓen woɗɓe kala kolliti ma gummin hofgo juuɗe manggo no fewi ɗum noon ko ñande 17 ɗo hen rewndu gonɗen ɗum noon ko plateforme guila 2023 ko fade banggue recrutement taw kadi ko ɓen médecin en taw kadi ganduɗa koye taw ɓe mbawi tigi heptinede to banggue état o guila nden noon ala ko gasiɓe kolliti en mette mabɓe maɓe natan goɗon hofgo juuɗe Mansour Faye gonnoɗo jaagoɗo ya ngara woni kadi maire wuuro Saint-Louis hanki yaltini konngudi mum ngam hollirde kay autorité ji ɗiɗo hen ngu laamu kesu ala kala koɓe mbaɗi tene kadi ala kala projet moɓe jogui oɗo saaha kay ɓe daari koye projet ji gonnoɗo mo leydi Sénégal hono président Macky Sall so tawi kay woni autoroute à péage walla ni autoroute Guiwaw Dakar Tivaouane fade Saint-Louis on ko guila 2023 wonno koye février ko maw leydi Sénégal gonnoɗo maw leydi Sénégal on Macky Sall kañum kay fawno ndeɗon tufere kamɓe kala haydarala koɓe mani hen so tawi kay oɗon saaɓe guddita woni booli walla woni gueɗe koye projet gonnoɗo ɗo henno mawɗe ndi koye on tigui peele mum ɓe ndewi ala kala projet moɓe koliri ɓiɓɓe leydi ndi caggal Fouta seppoji bannoɗi to Agnam hoore fonde France États-Unis de Amérique hanki o ko Espagne Côte d'Ivoire ɓen yaadiɓe Farba Ngom ceppi hanki o ɓe kolliti mette mabɓe ko fate banggue joftigu ɓe kolliti noon so tawi kay ko 125 milliards ko jomum tuma ene wawi yettinede ɗereji dewɗi lawol jomum ƴeewe holno waɗira taw wona ene yaha to banggue politique ngam ɓortugol wutte teddugal moɓe ɓornani ɓe kolliti maɓe darano Farba hande e janggo kala ko ɗum ko kadi moɓodiral manggal ne tijja to France to Paris laamugo leydi France ɗum ko aseɗa paaɗo o ngam heedande wonande Farba Ngom jeheten koye hoore jagode leydi Sénégal ha toon to Darou Motsi hanki onon kanko hoore jagode Ousmane Sonko o tawama to Louga kono kadi ha toon to Darou Mousti ɗum noon ko yidde kay hande o ummide ɗon projet ɗimmo tabala
ngal ganduɗa ko fate ndiyam labɗam ɗum noon koye arrondissement mo Kébémer e nder région mo Louga Cheikh Tidiane Dieye jagoɗo ndiyam ne tawa ɗum ɗum noon ko yidde umminde projet wallude Sénégal kala ha heɓa ndiyam timmuɗam tonjum ñalɗi laaɓal juɓɓinaɗi ñande aset jawtuɗo henno préfet mo Podor woni Mokhtar Dioba o yuɓɓini ɗon campagne ñippude cumu so tawi ko jaltuɗo e gaz e wonde gendarme kame sapeur pompier ha e police en kala fintinoje jeetinoji mawɗi mbaɗama e ndeɗon ñippande to Bakkela wonande ñalawma laaɓala wonande préfet mo département mo Bakkela Daouda Sène holliti ma ummin campagne mawɗo wonande kay to jeere Bamako walla men jeere Mali nde jeere Bakel ngam teskede hewɓe kay dari koye boli jooɗi koye boli hay ɓennude nde ko caɗele mawɗe no feewi kono kadi waari e haalde toppitade taaridi nde tawno taaridi ko kañum woni nafoore goodangal kañum kadi woni nafoore kala ko ene ɓamta to Kaolack ko cum mawɗo waɗe mars zenga jeere central nde a Kaolack kantiŋaji kewɗi million ŋaji kewɗi kay jeeyi neɗɗo goto wawi gagnade hen ha nawa taw kadi ko toon ha nawa taw kadi ko toon to hôpital Cheikh Ibrahima Niassa jeheten ko toon to Dumga Wuro Alpha wonande ziyara ceerno Cheikh Yuma Kane Ly juɓɓinaɗo ñande goye ɗiɗi ko hanki ziyara o gasi e garde gol ceerno Mouhamadoul Amin Ly to Dumgol Alpha hanki o noon e nder conférence mo waɗe tawede laamu ngu wo yaltiniɗon konnguɗi wo arte yaññade hanki holko wonno dibité hol darde dibité holko dibité darani woni sarɗiyanke gila e nokku mum e rendo mum gila e boli ha e gueɗe ha e force uji kala hande noon wo holliti wonti e politique e sifaji goɗɗi kala wo erima hen noon laamu ngu kame population kala nde wattata hakkillaji garta e juɓɓudi wonande ko jeeyi sababu jomum toɗɗa ko e ɓen toɗɗaɓe ɓe e toɗɗiɓe kala laamiɓe laamaɓe moni kala anda gueɗɗe kala no jarata o wasiyima hen noon wasiyaji luggi no feewi ene arta seeɗa e oɗo hen ziyara musidɗo men ceerno Ibrahima Seydou Kane no ñalliɗi jaari hakkude aseɗo fenma aliɗo assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ceerno ceerno Abdoullahi Sarr a salmitama kadi en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa eyyi ko noon tigui eɗen tawe ɗo e Dumga Wuro Alpha ngam ziyara ceerno Cheikh Yuma Kane Ly yo welede Allah woni makko wona e kala julɓe ko ziyara mo ganduɗa battuɗo capanɗe 4 o waɗi ko ñande 2 février e ñande 2 février hitande wiyetede 2025 sikki ala somi tawi mi faami namdiɗa ko ñalawma hanki on e holno yaari en kaalino ñalawma aljuma o holno ñalawma aset o holno yaari jafoɗon de pujoje ɗe en kaalino ñalawma aset o holno yaari hanki noon ko alet en kalan ka tawi kadi namdiɗa ko ñalawma alet o kadi holno yaari e ñalawma alet o nde yimɓe juuɗi salatu nde e mbirdi wasifa o gayni hokka wiya ko 11h yo yimɓe kawroyto bamude toon juumo jiyaɗo Allah o eyyi nde 11h yoni noon yimɓeɓe foof kawroy toon ma wiini ko ñande hen yimɓeɓe ɓuuri hewde sa darima e ngal ɗo boowal saabu guure saraji ɗe ɓurɓe ɓadade ɓe foof ko ñande hen ɓurata arde walla so gari noon hankkini kadi ene jofti ha guure mumen so wiyeti garta e guenale ɗe a dañata hayto jaɓɓuɗa sa Allah yimɓe e nden yimɓeɓe ene gara ene juuro ene jamire naata juuro fodɓe nadde juuro jalta ɓe jalta fodɓe jooɗade toon ɓe jooɗo toon yimɓe jooɗi ha ceerno Mouhamadoul Amin ari kanko e ceerno Siraji Talla mo ganduɗa ko kanum ardi golle ziyara ɗe guila puɗɗi haɗa yaranno ɗo ewa nden ceernajo ari naati toon duuji cakkita mbaɗa ko julɓe fof duwona eɓe gona julɓe fof kadi duwona ko leyɗele julɓe fof duwona eko wona leyɗele julɓe fof duwona saabu so tawi leyɗele julɓe dañani jaam tan julɓe ɓe dañta jaam so tawi kadi ɓe gona julɓe ɓe dañani jaam julɓe ɓe gondi koye ɓe gona julɓe ɓe alay saago ko fof tan jaam wooda ma jaam dañede jaama juule e duuji cakkita yasinaji mbaɗa tabara waɗa nden duuji ɗi cakkitama gasi mayɓe ɓe e wuurɓe ɓe fof duwona yo Allah ɓeydu yurmede muɗum e mayɓe ɓe yo Allah kadi ɓeydu yurmede e yaajede e wonɓe e wuurɓe ɓe e nden duuji mbaɗama gasi e ko wiyete hadaye ceerno Hammet Baba saabu ceerno Hammet Baba ko kañum woni ceerno Cheikh kanko jangguinimo hadoyiji makko ɗi mbaɗa ten hadoyiji ɗi mbaɗama gasi duuji duwa o duwa
almuɓe fonnoɓe ɗaccitede ɓe ɗaccita ceerno waajiɓe haalaniɓe koɓe poti wodde noɓe poti waade haalaniɓe noɓe poti waade neɗɗo so tawi a woni hunde kettata ko caggal oy so tawi a ardinama hunde sa fuuyani a ɗayani ketta ko caggal sa heedi caggal tan ma Allah henne yeeso neɗɗo hoto fadha hoto wi omo heño omo ardi to ala yo fadha Allah ardinamo so Allah ardinimo tan o ardoto ɗum woni ko waaji almuɓe ɓe ewa yimɓe gartino caali galle ga hen nane laamu ngu ari joom wuro o bismi laamu ngu yettini konngol laamɗo leydi ndi ten gasi ceernajo o waɗi discours muɗum o waɗi discours o noon ko waaju tan wonande yimɓe ko waaju wonande yimɓe neɗɗo yo yimɓe ngandu ala hay goto ɓurani goɗɗo on yimɓe ɓe fof poti to Allah to ɓuri to Allah ton noon ko kulɗo Allah ɓuri to Allah tan ko kulɗo Allah wa ja'alnakum wa qabaila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum ɓurɗo hulde Allah fof ko on ɓuri to Allah ko ɗum ɗo woni waaju makko tan aya mo ganduɗa waajima kadi yo yimɓe ɓe gandu kadi debbo e gorko fof poti moni kala yo tinno tan moni kala yo tinno e diini muɗum ɗum woni wasiyaji makko nden o waajima o gayni yimɓe juuliti suba duwa o waɗa yimɓe ɓe caaki moni kala hooti to ummorino to en ñaaguima Allah noon dendagal ko duwa ko fo yo Allah jaabuno en ko duwa ko yo Allah jaabu yo Allah hokku en wattudni o saaha mo ɓuuri o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗo e dungo wuro Alpha kan wertade ɓurɓe fulɓe andu diine maɗa on jaran ceerno Ibrahima Saydou Kane ha toon to dungo Alpha golle ma jeeɗi peewingol ɗo hen cimtola wonande ziyara ceerno Cheikh Yuma Kane li to dungo Alpha hitande kandi no yarini kala ɓe mbiye tan yo Allah rokkumen tawede hitande fande taw ko ziyara garyowo so jomiraɗo a haaji jeheteno ko toon to Aram Sare jillu ceerno Jalali Dine Ba ene tijja toon to Aram Sare oɗo saaha cuɓoloji wonɓe toon moni kala nana waɗa ɓuura wawde nangude lingu mango ɓe man jaɓɓormo pekan wonande kay daɗe belɗe ɗe gellay Ali Fall falnanno hanki taw kadi ganduɗa ne artira haqqillaji no fewi ene artana min hen musidɗo men Amadou Samba Lo toon to Madina Gounass ha to Aram Sare assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men hande jeeyten koto wuuro men Aram Sare wuuro Guellay Ali Fall Sar Abdoulaye Sarr ceerno Jalal Dine Ba e sette muɗum moni lebbi ɗiɗi hande koɓe jalti wuuro tito ngo Madina Gounass gam wadde ngol jellu e nder l'islam o e nder diine o hakko noon o adori ko diwan Tambacounda caggal muɗum o yaaɓe diwan Ferlo diwan Ɓundo ha joni oɗo fama kalten omo tawe e nder diwan Yirlaɓe janggo talata so Allahu lamɗo jaaɓi ceerno Jalal Dine Ba seti muɗum ma ñalloy ɗon ɗo wuuro men Sare wuuro men Aram Sare Sar Abdoulaye Sarr mandaɓe aramnaɓe kala jokkodira mabɓe kodino weltare mabɓe no fewi rawane Allah newnino ceerno Jalal Dine Ba seti muɗum ñalli ko ɗon ɗo wuuro men Aram eɗen gandi kam ceerno Jalal Dine Ba kala nokkuji ɗi hen ko ñalleteji ɗi hen ko mbaleteji ɗi hen kadi nokkuji ko kikiɗo o waɗ ɗon o waɗi ɗon batu diine l'islam o ɓenna janggo talata so Allah jaaɓi ceerno Jalal Dine Ba seti muɗum ma jetto ɗon ɗo wuuro men Aram e yamre khalifa o on ceerno Diamma Tidiane Ba Sar Abdoulaye Sarr denagal aramnaɓe kala rewɓe worɓe sukaɓe moye koddiri inchallah mawla tugge hande faade janggo eɓen gawa liɗɗi machallah moƴƴi payɗi baɗɗi fayida sanne kono kadi maɓe jaɓɓorte ceerno Jalal Dine Ba on pekan labɗo ceer on pekan belɗo kono kadi e hay sappade fou machallah wonno ceerno Jalal ni e sette muɗum foof wonnaɓe weltare e mawde hano hande Sar Abdoulaye Sarr samnum dirmam no fewi ko musidɗo Namar Samba Lo ɗo e Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinma Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo golle man jooɗi peewi to Aram Sare hande o teskama ñebbe ɗe puɗɗima tigui ɓaytude ngal ɗo hen ngoral maayo ɗon noon so tawi liɗɗi ɗi gawama baddama hen jaɓɓirama ɗum ceerno Jalal Dine ma wat fayida no fewi ɗon ɗo subalɓe gone heɓade yaltinde karfeji mumen awlika yanika taw kani wonde ceefi mabɓe e ene wondi kadi e peka belɗo no fewi. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi Sénégal najo gurnoɗo to Espagne kam wara ɗum noon koye joftigu ɗum ko hande ke wona balɗe nayya on biteɗo Yamar Diop andaka noon ko jeeyi saba ma en gartoye oɗon kabaru ko Maroc o wurno caggal mo fayi toon to Espagne jeheten ko toon to Gambie to leydi Gambie to Bansang Sénégal najo Bansang Sénégal najo ceernajo biteɗo Moussa Ba tawaɗo ne wara ha ɗo ɗo gonɗen ɗo ala kala ko heɓa hen ɗum ko ñande nogas e jeenayya lewru maɗiɗo hen ndu woni janvier o
gila nden noon haɗo hen police udditi hen leskoji jaaƴi no feewi kono haɗo hen anda ka waɗɗi ɗum noon ɓandu makko yiita koto sukkuta kunda ngal legal tawetegal e Bansang ɗon ɗo wuuri joom suudu makko noon caggal nde police namdi holliti ko worɓe ɗiɗo ɓe wo ganda ngari ɗon nawimo ɗon ɗo wara ɗo noon won armée tawa ɗon ko wayno jaasi walla laaɓi kono kadi ɓen walɓe ɗum ɓe ko yaa boli men moto makko noon haɗo hen yiita ka taw police Gambie noon ne udditi hen losko yañgo no feewi beele yiite waɗɓe ngalɗo hen baɗala taw mbaɗi ɗum koye on biyeteɗo Moussa Ba Sénégal najo biyeteɗo Bougane Gueye Dany eɗen gandi ko gardiɗo média jayni witende Sen TV tawama toon to Gambie 25 million koppareji dollar ɗum kay jogori wanjude e nder leydi Gambie ngam darnude toon entreprise aji makko e gollade golle makko jungo e jungo hakkude makkoy Adama Barrow ngam o saaha o gorko joom ngalu Sénégal najo wanjoyde toon koppareji mum beele wawa ƴellide toon gollala muɗum ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar to Sénégal ha to Gambie paaɗen koto leydi Mauritanie hoorejo jaagoɗo leydi Mauritanie Mohamed walla mbiyen Mohtar Wul Ndiaye woni inde makko hanke o yillima yogay projet ji bawɗi kay yaltude yogay leɗe taweteɗe Nouakchott taw kadi koye nokkuji joñiɗi no feewi mbaɗi enclavement no feewi eɗen gandi wone leyɗe ne keewi ceenal oto wawa ya toon so yi toon loroto o saaha noon Mauritanie ƴetti peeje yidde kay yaltinde yogay leɗe e ɗiɗon nokkuji beele leɗe ɗe mbawa tigui newnanede ya ngara hanki o noon o yillima yogay projet ji taw kadi ko pewnugol laabi taweteɗe nder Nouakchott o yidiri e ɓen ardiɓe ɗin entreprise aji o holliti yo kiit woni yo nattu ha laaɓa hankadi ne entreprise sifodire wonandema gaynugol bolol ɗo e temps ronka gaynude o holliti ɗum wona e ɗoftade ahdi jeeya ɓe kolliti noon maɓe ƴettu cate timmude ngam faddade ɗen gueɗe ha joomen mbawa tigui ɗoftade ɗin contrat ji kala mo ɗoftaki contrat mo haalda o yo andu ko kañum firti on aadi kene wona 6.6 kilométre e nder Nouakchott yogay boli ma mbaw tigui fewnede godron ha garɗa yaada e jamanu jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie yeddi ha mimi leydi wiyede wone leɗɗe ɗe hinne médicament ji koko ngakki yogay pharmacie ji o holliti ɗum wodani on kabaru kalɗo iwi kay yo nawte toon walla wonta kolce bamɗi yaha yaadayi hendu o jagorɗo cellal ɓalli o holliti ɓe nangi camion ene jolni carton aji baɗɗi médicament ji kewɗi panoɗi e nder leydi ndi ɗum ko hanki o ɗin kala gartirama ha toon to Nouakchott ɗi mbawa bonnede ɗum ko caggal balɗe tati tan nde nanga wonande médicament ji kewɗi contrefaçon toon to aéroport international mo Nouakchott woni bowal joyi ngal Tonsi o holliti ɓe jaɓata ɓiɓɓe leydi ne ñawde hen jagorɗo wonande taaridi leydi Mauritanie holliri o altina hande tati lewru colte ma ummin campagne haɓade mbusuji beɗotoɗi e nokkuji kala ɗum noon ko yaadu ngam ittude ɗi mbusuji on combat noon o fuɗɗoto ko tati hande ha jeenayya nduɗo henna lewru kalɗo mbus ñooki ñokte kalɗo ɗisi ɗiste kalɗo wiɗi itte fof itte ha laaɓa nde tawno mbus moƴata bonata ten ɗo woni kala bonnat leydi haɗa lekki wurde wara leydi ha maaya wonta pundi adda yooro o holliti ɗum noon ɓiɓɓe leydi kala omo bismi ɗumen e ngal ɗo fayidagal ha tenti noon e laawol hakkude Nouakchott faade Rosso beele ɗe gueɗe kala ɓuura wawde tigui ɗistede ɗiɗo hen mbusuji beddeteɗi e kala saaha jagorɗo wonande ya ngara waɗi jillu mum toon to pont Rosso e maayo Sénégal ɗum noon ko hakkude makko e nando makko mo leydi Sénégal kanko mo leydi Mauritanie ɗe pottiti ɗo Rossoji ɗiɗi ɗo kala ngam yurnitade ngol ɗo hen bolol jogolngol fawede dow ɗam ndiyam beele wawa newnude ya ngara siftinde mon fawno nden tufere ko hakkude hooreji leydi Sénégal gonnoɗo e ngan sanga Macky Sall kami hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ngamduɗa noon wonande on projet ene ɓoosa no feewi jogori kay hollirede ɓiɓɓe gendiji ɗiɗi kala gasi ha laaɓi ko 20 juillet 2026 holliti ɗum ko jagorɗo mo gendi leydi
Mauritanie jagorɗo délégué tawade to jagorɗo finance kami budget o holliti wonande doga molto en iɓe to leydi Mali budget mabɓe koko ɓeydi no feewi temedere capanɗe joyi ɗiɗi piccal ɗiɗi million ko preje dollar e nder temed tate sappo e jeetati ujunere taw ko ɓen dogɓe ene giwi leydi Mali ene mofti e nder leydi Mauritanie o holliti koko ɓeydi no feewi to banggue budget mabɓe ɗum noon ko teskede haɗa no gonɗen jaam duumiɗo suwa taw teskede toon to leydi leydi Mali wuuro Boutelmita kene foto wonde temedere capanɗe joyi kilométre hakkude muɗum e Nouakchott ngon wuuro de ngo jogui caɗele ndiyam e kuura kala kuura ñalata kuppude ndiyam wamñata hay seeɗa eɗin robiñaji erima noon état o gonnoɗo jagorɗo woni mo mbiyata Naha Mittu Haruna Cheikh Sidia o holliti état o oɗo saaha Boutelmita ko wuuro ganduɗa ko commerce kono kadi ko wuuro ƴellitigo kono hande o tawetego e caɗele mawɗe no feewi o eri noon ko laamu ngu nde wata fabade goɗo hen wuuro ha wawa yaltude e caɗele to leydi Mali paɗena police fawi juuɗe mum ele laylaytol ngol laylaytol noon ko laylaytol funtoɓe maɓe gon temedde jeegomo e nogas e jeenayo puntowo ɗum noon kamɓe kala mbiyama temne hen hoɓɓe taw kadi ganduɗa ko jeetato temedere capanɗe jeegom e jeegom e ngol laylaytol ko debbo ene hen temennayyi e capanɗe jeegom e tato ko gorko nogas e jeeyo ko sukaɓe wonduɓe jinnaɓe men ɗo Bamako ɗo ɓuuri hen noon jayyade e ngol laylaytol ko ɓe jeeya kay leydi ndi ko wayno jeeyaɓe leyɗele goɗɗe ko wayno jeeyaɓe toon to Guinée Conakry Guinée Bissau faynma toon to Gambie Niger Burkina Faso ko noonne kadi Sierra Leone kame Libéria ɓeɗo e Burkina Faso ɓeɗo hen ɓuuri boomade hen to banggue ɗiɗon funtiji ngol laylaytol noon laamu ngu nana rewidi ɗum ha wawa kay jaggude ngol laylaytol kala funtoɓe hewɓe hen noon puntira koko faade banggue ɗereji visa walla ni golle walla ɗanninede faade Europe yogay gueɗe goɗɗe kala ñamana haalisaji kewɗi no feewi oɗo saaha noon laamu ngu ƴetti pellital haɓade ɗum no feewi presse e nder leydi Mali ene wuuri caɗele mawɗe no feewi holliti ɗum ko gardiɗo maison de la presse biyeteɗo Banjugo Kanté kanko Banjugo Dante mo ganduɗa kam ardi maison de la presse mo Bamako mo leydi Mali ni ɗum ko ñalawma yiitumo wurñede aljuma nde ndo ɓe darino yeeso hoorejo leydi woni général Assimi Goïta we kolliti jayɗeli e leydi Mali no guuri caɗele mawɗe no feewi goɗɗi ngala finance to banggue balle haalisaji ɗiɗi tene kadi ne manki no foti yaaru ni to banggue gurdam mabɓe tati e kala saaha ɓen jaydiyankoɓe ne bifte ha hande jiitataki ko wayno Birama Touré biftaɗo ken tolno hande duuɓi jeenayyi anda kalɗo woni tene kadi ala kala ko ɓoosi e losko mum ni enquête muɗum haydara holliti ɗum ko ñalawma yiitumo wuuri hakkude jaydiyankoɓe hoorejo leydi ndi wallidde leydi Mali ha yaltay ɗomka banque mondial ɗum noon ma yaltin kene tolno temedere million ko preje dollar ɗum ko appi wallude wonande leydi Mali ha daña ndiyam timmuɗam Bamako e hoore mum mofti Sévaré sans Welenza Bogo nonne kadi Joyla Bafulabe ma hinna hay nokkuji goɗɗi kala beele mbawa tigui dañƴe diƴƴe timmuɗe mbawa yaltude caɗele koɓe sappo e tato e nder ɓen sappo e tato ene hen rewɓe e sukaɓe tato wonnoɓe e yilade kanŋe e oɓirdeji mumen ɗum koto wiyetego danga ne tawi nder région mo Kulikoro kamɓe noon mabbe mabɓe ko ɓulli mabɓe kanŋe ɗiɓe jiltono ɗin oɓirdeji ko ɗum mabbe mabɓe mbasi pittali mabɓe syndicat ji heedanɓe wonande ɓe jintoɓe kanŋe kolliti kala hitande ko mayata koni heewi ɓe erima laamu ngu nde wawata fabade ɓeɗo hen obiji tati ko ɗin hanki bedda sanga juulal takkusana to wuuro wiyetego Bourema ɗum noon yani koye maayo Bourema waɗi hen noon gañiɓe nawa to centre de santé ngoɗon wuuro kono kam waɗani hen maydo waɗi no matériel uji kewɗi bonnaɗi hen to leydi Guinée Conakry paɗena to leydi Guinée Conakry ñalawma juɓɓinoɗo ko fate jangde alqouranil karim kame duwoji
beele jam e beldal ene duumo e ɓerɗe leydi Guinée ɗum wonno ko ñande 2 lewru février ha faynma hanki o toon to kanka jagorɗo taw kadi ko jigiɗo konngol galle lamorgo ngo taw kadi ko Amara Camara ene wonde Mori Kondé ɓe kolliti noon oɗo saaha kay aɓe gonɗini aɓe toɗɗi général Mamadi Doumbouya kam tigui woni mbir mabɓe e nder ndeɗo hittande e sumgoji payaɗi yo gay lundo noon naniraɗi ngol konngol no foti nanirde ni ɓe kolliti hakto gubba ɗum wona hunde haaletede ni jamma ni ñalawma état général walla ni mbiyen kanko général o Mamadi Doumbouya o holliti ɗo e balɗe garoje ɓiɓɓe guinenaɓe kala ma dokke carte d'identité biométrique taw ko gratuit ɗum noon o holliti ɗuma ko Amara Camara kollirɗo kay wonande mbiri mabɓe moɓe cuɓi mbawɗo jogade leydi Guinée ko général Mamadi Doumbouya ɗon kay ɗo lundo ngo jaɓata nande ɗiɗon konguɗi haydara to Burkina Faso koni koɓe mabɓe gila tan lewru janvier ndu dari mayduɗo hen ndu koni ko mabɓe serani mayde hayso tawi woni laamu ngu yaltinta hen hay konngol gotol ɗum ko hanki toon to Djibo ene tawi nder région mo Suma aleeɗa hanki o sanga 6h subaka ko nden worɓe jogitiɓe nottotoɓe groupe islam wol muslimina ko ɓen tigui liiƴe dow mabɓe mbiyata jiima jane dow mabɓe joɓima hen pittali kewɗi taw ko koninkoɓe kame wallidu men hewɓe noon gañima hen ha nawata cuuɗi safara woni hen e tampina feewi matériel uji kewɗi mbawi bonde hen jiiɗani kadi e yontere yawtude dow to nde wonande d'accord ɓen koninkoɓe dañino yanede tugganma tan nde hitande 2025 ko dari ko daranaki jaam wonande koninkoɓe leydi Burkina Faso hayso tawi woni laamu leydi Burkina Faso hay konngol gotol suwa taw e yaltinde hena leyɗele tati renduɓe fandare yiɗɓe newnande ɓesguji mumen to banggue communication téléphonique kala hen ndi natɗa a sotta piis goɗɗo ko piis ma tan joguiɗa hatta SMS maɗa yaaha woni message ma guilto internet message normal appel normal taw koye tarif goto tarif leydi ma nden si fande laatima hakkude Sierra Leone kame Liberia e leydi Gambie ngal kaldigal caggal nde gasi ɗum jogori lawɗinede ko 2 lewru mai walla men 2 lewru mai 2025 ɓiɓɓe leydi noon jogori wattude hutora ɗum ko 2 lewru juin 2025 nde hitande kene foti wonde 16 million ɓiɗɗo adama taw ko jeeyaɓe hakkude Sierra Leone kame Libérienne e leydi Gambie ma mbattu hutorade e ndiɗon mbaadi taw ngalda hen caɗele to leydi Cameroun caggal khalifaɓe aada nde kolliti ene jaadi e candidature Paul Biya mo duuɓi 92 ñalawma hanki o landaji 4 UPC IPC MDR FCRN non gay PRAC ɗiɗo landaji kala kolliti oɗo saaha berti juuɗe faade Paul Biya maɓe nanganmo koyngal ha tiɗon ɗo Maurice Kamto lundiyanke holliti ma wat campagne 16 milliard beele kañumne ngembo folde Paul Biya eɗen sumgoji o gorko mo ganduɗa ko nattuɗo wawde jogade leydi ndi hay seeɗa to leydi Gabo ñande 31 nduɗo hen lewru mayduɗo hen ndu ko 3 Sénégal naɓe tato bifta e nder nafere aw mumen ɗon ɗo ɓe gawanno taw koye maaje sanga 21h taw kadi waɗiɓe piratage ko ɓen joguittoɓe kala sa e nder maaje Golfe Guinée caggal mum noon patrouille wawi tigui nele to Port Mol mo Libreville jogade nden kay kisal kono ha ɗo ɓe jiitaka taw caggal on nafere nde nawta e jofirde mum kaggu toon to Port Gentil oɗo sano jiilow ene jokki ɓen Sénégal naɓe tata ɗo hen cuwa taw yiitede ɗum ko to Gabo ñande 31 lewru janvier nduɗo hen woni aljuma jamma jawtuɗo ɗo hen o to leydi Tchad sukaɓe finoɓe leydi hew bindi ɓattake faade Marshal wonande Mahamata Idrissa Déby itno nde natata e fedde AES ɓe coyni hen tan ko ɓuural kono hay konngol jaabol gotol ɓe keɓani to Djibouti holliti yoɓima pittali 6 taw koye Rebelle tawiteɓe leydi mabɓe ɓe noon mbara ko hedde keerol hakkude leydi Djibouti kame Éthiopie taw koye ballal drone nden fiyande wi état major général armée leydi ndi kame jagorɗo kono leydi ndi to Nigéria o wiyete ko Chikwe
nana agboye gorko mo duuɓi 59 o moɗi e nder estomac makko woni e nder kuuse makko o loowi toon ko 81 morlel tawɗen morle woni hen ko cocaïne pour de serde o moɗi ɗum ko toon to nigéria o jaɓani o ƴetton laaɗa ndiwowo ka hinde Éthiopie fayi Addis Abeba o yaɓani toon to Beyrouth lamorgo leydi Liban document ji makko moƴƴani o waɗa refoulé fati Addis Abeba ɗum wonno ko ñande 22 janvier lewru manduɗo hen ndo ñande 26 wo artira toon to Lagos bowa ladde waje ngal Murtala Mohammed ko ɗon wo nanga o waɗa écho tawa e nder kuuse makko omo moɗi toon 61 morlel ngel cocaïne o waɗa opére kala mum yaltina o saaha omo fadi ñawore makko ñande 29 janvier manduɗo ndu to place de lekki kene foto wonde ujunnaje ɗiɗi kilo cannabis kañum woni tertaɗon fano ko toon to leydi Ghana to leydi Côte d'Ivoire ñande 2 février kene tolno e ujunnaje toon to Yamoussoukro taw kadi ganduɗa ko ɓen halifaɓe aada noddodiri toon maɓe gon ujunere ko ari toon ko ujunnaje 6 taw koye mouvement awana addo kamɓe ɗon ɗala ɓe nangani ko koyngal Alassane Dramane Ouattara Bawolé en ɓe kala nde wonata hoorejo leydi ndi walla ni candidat e sumgoji octobre payadi so jomiraɗo haaji to leydi Ghana sur sarɗeji mum yowi sarɗiyankoɓe nayo ɗum ko caggal ngalloji e mbukkoji haare wannode toon ɓe jowa ko jonte ɗiɗi yoyɓe ko Alban Bagbina on woni gardiɗo source ɗi ndi oɗo saaha gonaɗo to RDC Congo ko erango wonande rokkiroɓe ƴiƴam ɓen koninkoɓe gasɓe ƴiƴam e ɓen gañiɓe ha boni taw kadi koye nde fiyande bonde wonnode toon to goma ɗo ganduɗa hande o jaam arti toon yaade fuɗɗima yaade kala o saaha koriɗeni ndeji taw ɗon ɗo kaldigal jokka kono kadi ɗo robel teeɓi ngo wuuro ha laaɓi haaɓi ceer ko ɗon tigui ɓe waɗi recrutement kamɓe armée leydi Congo wonande kay ɓen yiɗɓe kay wadde défendre leydi mum nde garata naata e nder armée leydi ndi to Soudan ko bombo ñande asen nde taw koye nder jeere Omurana ɗum noon waɗi 54 neɗɗo mbasi pittali men 150 mbawi gañade hen tuma en ko paramilitaire FSM ɓen jeddi ɗum ha memi leydi Jolam Jaberi musidɗo men Alassane Oumar Mbocce eɗen calminamo to woni kala o sa wona kattanɗo no fewi eɗen mbiyande jomiraɗo ɓeydantamo cellal États-Unis de Amérique Donald Trump holliri ene ɗamini ma Amérique tampu seeɗa to banggue cogguji ɓeydiɗi ɗum ko caggal ndewo lawɗini ñalawma janggo jogori tigui lawɗinede ɓeydugol walla ni wadde taxuji e marchandise Sina Mexico Canada ɓene kadi koliti koko joftoto ɗum noon kala mum ko janggo jogori fuɗɗade to Iran missile mawɗo keso pula woni kay mo pewni taw ko missile bawɗo yaade 150 kilométre ha memoya Israël kame golfo kala e tawede hoorejo leydi ndi ɓe kolliti hande kay aɓen jogui peeje hattana wadde misilaji ɓurɗiɗo hen wawde yaade to leydi Syrie Arabie Saoudite ene ɓeyda ngal jokkodiral ɗum ko caggal hoorejo leydi par intérim Ahmed Al Shara hoorejo leydi ndi o saaha ene tawi to Riyada hakkude makko e Mohammed Ben Salman gam ɓeydude jokkodiral hakkude Riyada kame Damas ɗum ko caggal ngal taƴodiral laatino ngal hakkude leyɗele mabɓe to Liban Hezbollah ɓe kolliti maɓe mbad jenayse mawɗo no fewi on jenayse noon ko 23 lewru février ɓe mbaɗani ɗum Hassan Nasrallah mawɗo mabɓe baranoɗo 27 septembre 2024 taw koye red Israël naɓe taw kadi koye baleji Beyrouth o saaha mawɗo mabɓe o biyeteɗo Naima Qasim holliti Hezbollah e oɗon sifa musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno komin gaddanno moon kumpital men hannde ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar moon dulmaji dembe to dumgo wural fa ko musidɗo men Ceerno Ibrahima Saydou Kane gorko mo Lug Sayba Gorgola to Aram Sare ha to Madina Gounass ko musidɗo men Amadou Samba Lo ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen to kaɓiɗo to ko Saydou Abouba mo Lug Sayba Gorgola on jarama e ketki malaki jaam